bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio jowol sare jaam hiira moon hande garti habaruji moɗon oɗo ñalawma altine tati lewru février hitande ujunnaji ɗiɗi nogas joyyi ɗum noon titruji men ɓuuri mawnude ko toon to États-Unis giɗoɗen kanko Donald Trump kadi o arte décision mo wanno pour ɓeydude ko fate frais de douanier ji hakkude produit ji gummoto toon to Mexico e Canada ma ƴeew kadi holto ɗum ɗeɗen oɗon décision holto woni kadi banggueji ɗiɗi fof toon to Canada e Mexico koɓe kalata e ga kadi États-Unis koɓe kalata habaruji men international ma ƴeew yaade toon to Gaza siwtin tan kono kanko premier ministre mo Israel monna ɗo e États-Unis janggo mo jodde Donald Trump ma jaa toon to Burkina Faso janggo mbongo waɗi toon ɗum noon ma ƴeew hono kamɓe wiyeteɓe jinninɓe holkoɓe kaali oɗo saha joni won position ngaji ɓe kefti tugnade kadi ko radio France international haali toon to Sénégal ma duttoto kadi ƴeewen hono kamɓe assemblée maɓɓe national homɓe joofi joni oɗo saha joni ittude immunité mum donc kanko Amadou Ba premier ministre mo haala hen Moustapha Diop kadi ene haala hen pour jogorɓe perdude kañumen koyemen lefol teddungal ɗum ɗo fof ko enquêtaji ɓe ganduɗa kamɓe assemblée national mo Sénégal ɓe jogori hebtude ummade yamirore ummade toon to procureur ɗum won titre uji men ɓurɗo mawnude oɗo journal ma gara date uji muɗum joni siwtin toon tan hannde ko altini tati lewru février hitande ujunnaji nogas joyyi on gartu joni joni bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio jowol sare en calmini on kadi lawol gongol ko siwtintan tan ko janggo hono kanko Tulsi Gabbard omo ɗaminama o warta toon kadi to Sénat ɗum noon ne wayno ko caggal nde fama wonde ko oɗo saha joni o fuɗɗima dañji hakke sénateur uji tati au moins so taw ko républicain ji wiɓe ma mbawa kañumen koye men suɓade beela mo wawa ɓenninede ɗum noon ko ɗum woni ko yalte ko sakkiti ko en habaruji men on toon to Maison Blanche hono kanko Donald Trump e tugnade kadi ko yalti ñalawma ɗum neɗɗo mo toɓɓi hono yo toppiti ko fate ko mbiyata gouvernement efficiency hono kanko Elon Musk en wayno ko ɓe mbawi wiide wonde ko ƴefti décision firtude kala ko wiyete USAID noon ko goomu laamu toppitiɗo ko fate wallude leyɗele gonɗe e développement ɗum noon ko ɓuuri hewde hen ko leyɗele Afrique ɗum noon kadi ko caggal nde kam kanko Trump ni nde o signino kadi ko ordre exécutif ñanden pour wiide wonde ko kala belle ɗe États-Unis wallata ɗum noon ko leyɗele étranger o dartini ɗum nde ko programme mo ganduɗa ne walla noon kala ko fate ɓamtare toon to leyɗele Afrique ɗum ɗo fof noon ari ko caggal nde kanko Elon Musk o haɗa weekend nde nadde toon to département de USAID e ɗum noon ne wayno ko caggal mo hono kanko Donald Trump en wayno ko ɗon o wawino suspendude hono yimɓe wonɓe toon nde haɗɓe mo kanko Elon Musk nadde toon ko wawi wonde fof caggal nde o naati toon nde hono kanko Elon Musk wi wonde ko oɗo saha joni kala ko woni USAID en wayno ko hankkadi woni koye firtu ɗum wi wonde ko organisation mo ganduɗa fotani wodde par ce que ene wayno ko godgol muɗum haydara ala ko ɓeydanta États-Unis ko ɗum waɗi ene wayno ko teskira e ñalawma hono kamɓe USAID site mabɓe moɓe jogino website moɓe jogino yani ene wayno ko Marco Rubio cuɓaɗo yo ardu ministre yo ardu affaires étrangères ko kañum woni oɗo saha joni hono ko wiyete directeur agence USAID temporairement ɗum ɗo fof noon ari ko caggal nde kanko Elon Musk kanko hoore makko wi wonde ko hono Donald Trump ene wayno ko signini autorisation hono ko oɗo organisation USAID ene wayno ko yo sammina complètement ko fati e kanko Donald Trump aset ɓeni ɗo o yamirino hono ko mbiyete en gostodiral hakkude kamɓe États-Unis Canada en Mexico en kala marchandise gummotoɗo ɗeɗo leyɗele ɗiɗi omo ɓeydo fereji douane paweteɗo ɗo marchandise ɗum noon ene wayno ko teskitino hono caggal mon hono kamɓe Canada e kamɓe Mexico kamɓe ɓe mbaɗino ɓe battinoma la même chose mbi wonde ko produit ji kewɗi kañƴi gummotoɗo États-Unis ene wayno ɓe dartini ɗum hono kanko Donald Trump caggal nde kanko hoore makko felditi wawde haaldude gardiɗo toon to Canada gouvernement Canada hono Justin Trudeau e gardiɗo kadi toon to Mexico hono président debbo gonɗo toon o ene wayno oɗo saha joni tugnadi kadi ko goto fof ko haalata banggueji ɗi hono ko kamɓe kanko Donald Trump e kamɓe kadi Mexico e Canada ene wayno ɓe dakkodiri won gueɗe won e gueɗe ɗe ɓe dakkodiri nde tugnade hande ko yalti e CNN
ono kamɓe Canada ɓe mbi wonde ko maɓe ɓe peero joni ken wona milliard feccere ɗum noon ko wadde toon to frontiére to ene wadde gueɗe ɗe gaddira ene wawi hadde drogue biyeteɗo fentanyl nadde États-Unis ɗum noon ene wayno ko tungnaɗi kadi haralleɓe ko kaali mbi ɗum ɗo ko gueɗe kamɓe Canada ɓe kaalino ɗum déjà ko mbawa ɓuuro lewru ɗum noon ene wayno wona hunde hesere hawnaki ene wawi taw Donald Trump andani ɗum ko fati Mexico ne wayno ko kamɓe Mexico ɓe jaaɓi wonde ko maɓe neldu ken on ujunnaji sappo neɗɗo taw ko dadiɓe toon to frontiére hakkude États-Unis e Mexico pour wawde hadde kala ko wiyete ni yimɓe bandiji walla ko wiyete drogue aji nadde hakkude frontiére uji ɗum noon ko ɗum waɗi kanko Donald Trump o arti hannde kadi o wi wonde ko oɗo saha joni ene wayno ni temporairement kala ko wiyete tarif mo wiyamirno yo waɗe e produit ji gummotoɗe ɗeɗo leyɗele ɗiɗi ɗum noon tugnade kadi toppitiɗo joguiɗo konngol toon to Maison Blanche kanko Levitt nde haali nde o wi wonde ko ene wayno ko kanko ene wayno ko Canada e Mexico ene wayno ko diccima tubani Donald Trump kono ene wayno so tawi ƴeewama commentaire uji gonɗi toon to Mexico e to Canada ene wayno ko kamɓe koyemen ɓe goni koye jaldu Donald Trump par ce que Donald Trump andani koɓe kalata ko ene wonde ko ɗum ko hunde wonnode déjà ko fati ɓeydugol frais ji douane hakkude Canada e États-Unis Mexico e États-Unis ene wayno koko dartinama ɗo e lewru hande kanko Donald Trump e tugnade kadi habaruji gomidi toon to Washington ene wayno ko rokki ko ɗo e jeegom lewru février ɗum noon pour wonde ko kala yimɓe liggodunoɓe gouvernement FBI taggu yimɓe ɓooyo toon yo démission kadi ene wayno so démission ani ko ma o seeg ɗumen ɗum noon kadi ko ɗum woni ko kanko hoore makko ko wi wonde liggotonoɓe e gouvernement fédéral fof kene wona million ngaji ɗiɗi e hunde kañumen koye mumen fof yo démission kadi mo rokku ɗumen chèque ko ganduɗa kene abbo e lebbi jeeɗiɗi ɗum noon ene wayno ko oɗo saha joni avocat ji ɓeɗon yimɓe kadi ene wayno ko organisation ngaji kewɗi surtout toppitiɗi dadiɓe gouvernement fédéral kañumen koye mum ene wani bindi lettre o kadi ɓe bindi ɗum ɓe dilli ɗum toon to ardiɓe suudu représentant ji ardiɓe Sénat e ɗum ɗo fof kadi o wiideɓe wonde ko gueɗe ɗe Donald Trump waɗata ɗe ɗum ko gueɗe ɗe ganduɗa henne wona hunde nawrode leydi ndi yeeso lettre o kadi ene wayno windi ɗum ko yimɓe ardiɓe agence ji FBI fedde kadi toppitiɗo ko fate kisalla gouvernement fédéral leydi ndi fedde wonde kadi toppitinde ko agence spécial FBI e kadi e juge William Webster oɗo juge kañum hoore mum meeɗi wonde gardiɗo FBI gardi CIA ko wawi wonde fof en lettre o fayi to congrès pour wonde hono Donald Trump waɗata ko en oɗo saha joni ɗaɓɓude wonde ko FBI kala yimɓe ankinnoɓe ko fate en jangu toon to congrès supporteur uji makko ñande jeegom lewru janvier hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas ko ɓeɗon yimɓe yo addane ɗeɗon inde e ɓeɗon yimɓe limtaɓe goto fof yo haal holko woni sababu holko woni ligguey muɗum e holko woni kadi sababu ne enquête ko fate ɗum ɗon e ɗum ɗo fof wonde ko kanko Donald Trump ko anni e makko segde ɓeɗo yimɓe ɗum noon ene wayno ko fayre mawde wonande wonen kamɓe FBI yimɓe liggotoɓe toon ɓoynoɓe toon e kadi wonande kadi ko ɓuuri hewde yimɓe gouvernement fédéral ɓoyɓe hen liggade ko wawi wonde fof ene wayno ko avocat ji mabɓe walla avocat ji ɗeɗo pelle ene mbiya wonde ene continue wiide wonde ko hay goto e yimɓe ni to FBI ɓoynoɓe toon walla yimɓe liggotoɓe gouvernement fédéral hay goto mumen to jabba wiide ne démission hay goto mumen kadi o jabba signinde wonde kene rokke jobdi lebbi jeeɗiɗi pour oppude ligguey muɗum ɗum ɗo fof noon ene wayno ko ene fada ɗon ñande jeegom lewru février ƴeewe holko kanko Donald Trump ko waɗata hande kadi ko fati ene kanko Donald Trump ene wayno ko juge fédéral goto kañum hoore mum bannoɗo ñawore semaine ɓen ɗo pour wiide wonde ko kanko Donald Trump kala ko woni balle e nder leydi he ɗum noon balle ɗe koko fati welfare en ko fati safruji médicaire en tout ça ɗum ɗo fof taw wino kanko hoore makko kanko Donald Trump laamu makko ene dartinini ɗum ɗon ene wayno ko oɗon juge kadi ene wayno oɗo ndeɗo yontere kadi o arti o ɓeydi ndeɗon hadde nde o waɗi ordre exécutif o wi wonde ko wona illégal ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko Donald Trump ala ko haali hen taw ha hande habaruji men to États-Unis ɗum noon ruttade USAID hono kamɓe congrès e ɓenne deƴƴi oɗo saha joni ko sibabunde Donald Trump wiide ɗum walla Elon Musk ha wiide wonde ko Donald Trump yamiri wonde ko fedde wiyetende USAID yo sammina ha laaɓa ndeɗon fedde noon ko kamɓe congrès créino ɗum e hitande ujunere temedde jeegom non ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeegom e goho ndeɗon fedde kadi no mbinoɗen ni ko wallore ko fate wonɓe développement
ko wawi wonde fof ene wayno ko ɗum kadi ko hundinde congrès oɗo sahaji joni ene wattena guilɗi hono kanko noon Elon Musk kadi ene wayno ko sibabude jogade mo rokkede mo accès hande toon to systéme paiement mo ganduɗa département trésor no jogui ɗum kadi ko hunde faynude Amérique naɓe o par ce que no e wiide mabɓe kadi ko gueɗe ɗe ganduɗa confidentiel goni toon eyyi ɗum noon kadi kanko Elon Musk surtout wona neɗɗo gotanaɗo pour ligguey muɗum o fotani jogade oɗo cléarance ha komo wawa jogade accès systéme paiement mo États-Unis ko fati immigration en tumnade kadi ko CNN reporti hono yimɓe hewɓe nangganoɓe jonti ɓennuɗe noon wonande toon to New York e toon kadi to Illinois ene wayno oɗo saha joni woni mabɓe woppaɓe ɗum noon woɓe goppa ko caggal nde ko ɓuuri hewde mabɓe wonen leyɗele mumen caali ɓeɗon garta e ɗeɗon leyɗele so leydi salima ɓeɗon yimɓe naata garta e leyɗele mumen ene wayno ala toon mbawi nawde ɗumen sibabun kadi ɓe mbawa continue moftude ɓeɗon par ce que kanko Donald Trump mo anduno guila laamaki immigration service muɗum kasuji joguiɗi ene wawa nawde ɓe yimɓe ɓe mbiyata nanggo ko ɓuuri hewde ɓeɗon yimɓe goppama surtout yen tawde gandama kañumen ngala crime mo jogui woni mumen kadi waɗaɓe oɗo saha joni jaawe taw ne mbawi renede holto mbawi yaade foof ɗum noon ko ɗum woni ko yalti kadi ko fati immigration kanko Donald Trump ha nde siftinde on tan komon continue hande neldude yimɓe makko e nokkuji ɗe ganduɗa to liggote e kadi ene wayno ko ɗum ɗo fof ko pour no wiiri kanko Donald Trump ko gueɗe ɗe ganduɗa ɗe fonno hen e campagne makko ɗum woni ko waɗata oɗo saha joni kabaruji e ɗemgal Pulaar e radio Jawol Sare habruji men international guidoɗen d' abord ko toon to Israël walla toon to Palestine hono kanko premier ministre mo Israël ene wayno ko monɗo e États-Unis toon to Washington o waali hande en ɗamina ko janggo ñalawma kanko e Donald Trump mbaddu conférence ɗum noon huccide journaliste uji siftinde on tan ko kanko Benjamin Netanyahu caggal kadi nde nanodiral waɗa daña hakkude makko e Hamas pour dartinde guerre gonɗo toon o ene wayno ko oɗo ñalawma kanko hoore makko wi wonde ko banggue Palestine gonɗo toon to Cisjordanie ɓe mbawi wadde ko noon 14 Palestine aji ɗum noon ko bombardement ji mabɓe ɗum ɗo fof noon firti wonde ko guerre o ha hande haysinde ɓe jaaɓi haysinde koɓe jaaɓi wonde ko pertelaji dartima toon to Gaza ene woni ha hande kamɓe Israël ɓe no kuuto bombardement ji mabɓe pour bombardude position ngaji ɓe mbiyata ko position ngaji Hamas kono ene wayno ko anda tan kadi hono ko leyɗele Arab ɓuuri hewde hen ene puɗɗimo oɗo riwtide hono kanko Donald Trump ko haalata pour wiide wonde ko Égypte e kañum e Jordanie yo mbawa addude Palestinaɓe wonnoɓe jeenoɓe toon to Gaza yaltunoɓe Gaza nde guerre o wuli nde jeehi banggueji goɗɗi yiiɗɓe artude ɗo saha joni e kadi wiide makko kanko Donald Trump tawde nokkuji mabɓe fof ko kela ɓe potani artude ɗiɗon nokkuji e kadi ne wayno ko Israël foti rokkede ɗiɗon nokkuji kañum koye mum maata ɗumen ɗum noon ko hunde nde ganduɗa ene kanko Donald Trump omo continue haala ɗum e kadi ene wayno oɗo saha joni leyɗele arabeɓe ko ɓuuri hen hewde ene continue ene kolla mettere men e kaɗon haala habruji men international toon to Burkina Faso tugnade kadi ko radio France international haali ɗum noon dimanche hanki lewru février ono wuuro wiyetengo Djibo ɗum noon koye province gonɗo Soum kañum hoore men wawi dañde yimɓe wonɓe boni hen koɓe jani toon jani kadi position ngaji tawti ko kamɓe militaire uji Burkina Faso jeeyno ene woni ko groupe oɗo soutien biyata soutien à l'islam au musulman gandiraɗo jinim rokki oɗo en information toon to radio France international mbi oɗo saha joni ene wayno ko ala communication officielle baɗaɗo ni ummade toon to gouvernement ni ummade toon to armée ko fati holko kewi toon ko wawi wonde fof ene wayno ko kamɓe ɓeɗo jinninɓe mbi oɗo saha joni ɓe kefti position ngaji kewɗi gonnoɗi toon to banggue rewo funnague nguɗo wuuro wiyeten ko Djibo e ɗum noon ko position ngaji surtout ko ɓuuri noon hewde hen ko yimɓe ko armée Burkina Faso wonno hen habruji men international toon to Sénégal e tugnade kadi ko habruji gommiriɗi konngol makko kanko Ousmane Sonko premier ministre mo Sénégal o wi wonde ko balle ɗe ganduɗa kanko Donald Trump gartiɗo leydi États-Unis ɗe oɗo saha joni ɗe o dartini balle taw ko balle international mbawi dartini ken wona temedde $10 million taw ko kamɓe Sénégal eɓe ɗamino ɗeɗon ko balle parɗe ko fate ɓamtare toon Sénégal ɗum noon ene wayno ko wiide makko kanko Ousmane Sonko ɗum ɗo fof ko gueɗe ganduɗa hen kanko Donald Trump to waɗi ɗum pour blogde kala ko wiyete balle international siftinde on tan e nder konngol makko kanko Marco Rubio o haalino wi wonde ko e yamirore laamu kesum États-Unis kala balle ɗe ganduɗa jahoje caggal leydi ɗum ko il faut ɓe jiiya kamɓe États-Unis hol nafoore mabɓe wonde hen haade mabɓe yamir ɗeɗon balle noon
en wayno oɗo saji joni koko dartinaki noon balɗe lebbi tati tungnade hannde ko kanko Ousmane Sonko ko wulliti toon to Sénégal e tungnade kadi habaruji gomriɗi toon Sénégal hono kamɓe assemblée nationale eɓen kimmireno oɗo saji joni wadde uddude kadi lefol walla kaala teddungal honande yimɓe jeeyaɓe ancien gouvernement mo kanko Macky Sall ene jeeya ɓeɗon haalaɓe oɗo saji joni hay sindo haalaka holkoni sababu hono kanko mennoɗo wonde premier ministre mo Macky Sall e kañum hoore mum ko kañum wonde candidat présidentiel kañum wonde deuxiéme élection ngaji présidentiel ɓennuɗi toon Sénégal ɗi hono kanko Amadou Ba andaka noon holkoni sababu eɓe jiiɗi kamɓe koye mabɓe ittude lefol makko kanko Amadou Ba e anda kadi holko takka ko jiiɗa ɗum ɗon kadi ne wayno ko e affaire goɗɗo kadi hono kamɓe assemblée nationale kadi ɓe mbaɗi keeɓi ɗaɓɓande ittude lefol hono biyeteɗo Birima Mangara ɗum noon kañum hoore meeɗi wonde ancien ministre toppitiɗo ko fate économie et finance ene wayno ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko Birima o sibabunde kanko hoore makko waɗino volontaire haaldude e yimɓe enquêtannoɓe mo toon to brigade mo mbiyata recherche gon toon fédéral ene wayno ko caggal nde o nanggande e hôpital mo kanko hoore makko kono ene wayno ha hande dossier makko ko nena woni e enquête hande toon to Sénégal e tumnade kadi e konngol makko kanko Ayib Daffé ɗum noon ko neɗɗo porte parole kamɓe ɓe parti Pastef kadi ko député gonɗo toon to assemblée nationale o wi wonde ko ene wayno ko gardiɗo assemblée nationale mabɓe mo toon to Sénégal haalnaniɓe taw holko fati dossier makko kanko Moustapha Diop noon ene wayno ko kanko woni maire Louga ko wawi wonde fof ene wayno kon ɗamina kanko hoore makko ɓe goni ko ittude men immunité makko diplomatique toon to Sénégal cakkitorɗen ha hande ene wayno ko tumnade kadi e ko keewi hono kamɓe Sénégal ɓe mbi wonde ko hono neɗɗo goto naatino toon to galle yummum kanko premier ministre mo Sénégal Ousmane Sonko ɗum noon tumnade ɓe kaldi ɓe mbi ko neɗɗo o en wiyete ko AS Ndiaye kañum hoore naati toon e galle o ene wayno kadi fuɗɗi ƴettade ɗum noon finalement ko ene wayno ko caggal mum ko yimɓe hoddiɓe gaari nde naati toon mbawi noddude police kanko nanno toon ene wayno ko joguitonoɗo ene wayno ko anni bonɗo joguino pour yande famille kanko yummum Ousmane Sonko ene wayno o nanggama noon ene wayno ko o nangga kanko waji o nangga koye lawol Bignona ɗum noon o wonno koye auto 4x4 double cabine oɗon auto kadi jeeya koye société biyete Cotra bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Diosar ɗi habaruji min jogonno on hannde ɗemgal siftindon toon hannde ko altine 3 lewru février hitande ujunnaje 2025 yen mbaalo jaam ha jangkaro on jarama.